John Junior, Abdoulaye Liman bi mbiyono nari noko bismillah mako. Amili Bogel bismillah. Hikanon slogan festivalo comme yidi jam yo wat jam. Amadou Sirif Konté Ali Oumbaye bismillah mon. Moy yidi jam yo wat jam. Moy yidi jam yo wat jam. Sa yidi jam wat ra jam adanyo ra jam abatan diamond tapat. Mamadou Sy Almoudou Tierno Hamdou bismillah mado. Mamadou Sy bismillah mado. Bismillah ngare wonam. Assalamu alaikum bandirabe sehilabe musibbe. Bandirabe sehilabe musibbe. Ko bingel njuddu jeri haldatay mon kono wahlo waylo wayli kam hande. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gobudo bewi dido boda hari tati boda yonta ko mi gallunke bewdo ma nyamaani saade. Dimo tonya wi'a jiyad. Tikka lamo tikka lamina kalifu mum bula bala rouge drapeau Paris. Yo Allah wade mon barke. Ya barke Qur'anil Karim. Mais oui, mon taux de médias, il y a un passeport, il y a un séjour, ordinateur, Bernard Wodi. Allah, quoi, André, le guide, Galle Al-Hajji Dambahawa, Alpha Mahmoudou, Al-Hajji Hamdou Rabbinjad, et Wali Yabe, Allah, Kala, yo Allah, Wadele Njongol Park. Johnny, non, Halko Heddi, Padenko, Sayyidina Umar, Dore Kouma, non, Foutevi. Konamin Bima, que j'ai dit, pour me corsiner, c'est MB. Dange fi sabilillahi, arti jangi fi sabilillahi, wali fi sabilillahi, yo Allah, yo Berlema. O wi ngal do dendal kan koy bi yum makko gido makko sehil makko cewdo ma hege sewnaani Allah andi do kaya woni kan ko ardi ken filme ene yalta yo Allah jullu leñol gol kala jiddugol o wi non kila lante 1000 wala mbiyan lante 1001 ha nyalawma o do ma gonden kala mobe menno teddinde ngam gorko mum ngam debbo mum fi sabilillahi eben hande belti welam eben duttuma teddugal debbo hen gorko hen suka hen mawde hen yo Allah yobon berde mon leñol futankobe kala laccion hakke fi sabilillahi kaya non min baba yobtema kadi yo fura andu bibbe furankobe ganda so jangde wonti silaber jomum hewani dursude sabu jangirta ko mangu kono an non wonka Allah hukuma yo Allah wade ma barke Umar mi wiino mami hal fuuta hade mi ruttade ga njilmi ko yo fuuta andu ko gonda ko wana mere wana mbudu puddidi wan maado ko kiram damgal ngendi leñol ngol yo bamto leñol ngol yo fam danjo yo artire leydi danjo yo artire diwan danjo yo artire wuro jazakumullahu anni khairan khaira jazak wallan bil jazahuma ma huwa aula to rabbi o reporter kam plainte so dum melni eden bay wadde hen sitire daccion hagge ko be bi nayo fama sal niwa yo Allah wade ma barke sabu ndebe puddi faade nyalawma hande jungo ma yaltane mabbe al barka Allah koko kame ko hewani sohnaade biyetedo pendadem ko be puddi faade nyalawma hande ko jungo ma yaltani hen an heddibe yo Allah wade mon barke so worbe ko ki départ hokka départ so robe ko ki départ hokka départ wadi numo miji ko debbu jibinuma yo Allah wade ma barke so dum benni heddi ko go ka galo didi ka kare sira tari ka jurum der Allah ko andi do kange halaybe woni Abdullah Eliman ja boya wonde jam al barka hanke nyane festival jadigal Abdullah Eliman jadigal Mamadou Eliman acha Eliman Sharif Eliman Allah ko andi do gido bi yumma woni Al Hassan War e Babali e Mansour Ja so kange wonti jamdi baleri kay kosam serda seydi Ja fulam ala wonde gawlo seydi Sek jiawa gabda malado kare siraja jurum tera lenyal ko hanki tan bimi so debbo dañi wone hay sa suknaaki dum mbada dum sehel Allah hokkam hokka juldo kala badana mani debbo ma ngarwi nokku biyetede almadi jibini etat jeunis de america wiyete en jarabi sago wadi dum ko kosam sipetaake muynete temedde dido e chapande taro neddo nawda dum en nokku biyetede demet holko mbadirda dum biida kala bi fuutanke danjo yo nawru fuura ko fuura woni fuura ko fuura woni hanki son badani ni fuura fuura sen puri sen duli en mayi en nati aljanna wana gonga sabu sa rewata Allah e dine a rewata nelade Allah e dine a tanyani balla fi sabilillah wadde ala ko gonda Allah ko ande tanum Allah ti Ibrahim Samuel Musa Amadou Sewa Damani e do modi gorko balle walalde Allah ko ande do kome jaltabe woni yumma nokku biyetedo walalde taniraabe hamme biro modi kome gorko balle walalde walla mbiyaabe taniraabe Amar Ali e Kasum Ali Abdul Midda sambam tan jigan mintu wali jola goka bewde didi ka kare siraje tarika dokko jawdi mi yafi mo fi sabilillah laccion hagge nyende fura yo Allah bodo mon barke mi wi on bodo bewi barke hamdu rabbi wona chaaka on jaarama bibbe leñolam Umar Dore kume non
won ko jinmi halde seeda nalanke bam taradum ko bibbe lenyol mum gawla bam taradum ko bibbe lenyol mum bambaade bam taradum ko lijjo lenyol mum haali yanke bam taradum ko bibbe lenyol mum ngoppengel ngoppe o balle fi sabilillahi sabu pedeli Allah di fof nani ko joy sammere de ko wotere ko pedeli di portata ha ila yawmiddin waddi en portane burdo yo wallu danjo yo faabo pa borno ko leydi ndi kono non yewé Oumar Doré kume ko wadana ko faade nyalawma hande no foti limbe ngori do ma sha Allah kono wana pulla wana chafara wana hardane wana mabo wana aladum alado ko biyo ashhadu an la ilaha illa Allah pino wi baba jam wali dum non waate wiyede bandiraabe sehilabe somi haali ko feewani njaforodan kam sabu lillahi sabu mi andane mayrimi jazakumullahu anni khairan khaira jazak bye bye a bientôt on jaram merci au Moussek Bismillah.